weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sugaɓe africa weltare tv takkusana yoni to feeralla to mbahe to jawaldi to gurela cooga to tampi daro to hijjaja to burguduna to atena to lewe to buubo awdi ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno mouhamad tidja data to ñaabina ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno abou diaba so to beelila gawdi wuuro nayyi ko on takkusan kadi juuɗa ha to galle ceerno kodda dioba to mbañ e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie fuɗɗima guila aljuma hanki o golle taw ko grande commission mixte commission dendiɗo leydi mauritanie e leydi sénégal kala ko fati kay e heblanade 13e session tawa kadi ko ɓultade miijoji hakkude leydi ɗe ɗiɗi yidde kay wadde ciifande ko fate jokkodirala moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi to leydi sénégal Macky Sall erima kaldigal ko ɗum saabima noon ma subgoji tijjanoɗi ñande nogas e joyi lewru février ma ɗum dirtine kay ɗo ha e yesso tawi kadi wonno ko ɗaw ɗaɓɓade landa PDS to leydi Mali hono Alou Seynou Sannou kañum woni jaagogal kalfinagal ko fati budget e finance leydi ndi walla jaagogal kalfinagal ko fati finance leydi ndi o holliri tigui so tawi si leydi Mali ene heddi catala seeɗa o kala hitande ɓe perda 120 milliards tawi ko franc CFA soɓe jalti ha laaɓi noon kala hitande maɓe gaño fodde nogas go milliard franc CFA kedde Afrique ma en ketto robino musidɗo men Alassana Oumar Mbocco habaruji men jolam jaɓiri ma jaa ha to leydi Chili yen ha to leydi Russie to leydi France bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren. Docteur Djibiso, guérisseur traditionnel international. Docteur Djibiso ene safara fiji kewɗi ɗi jiida cirol. Docteur Djibiso ene safara ɓen wonduɓe kista, wonduɓe fibrome, wonduɓe ndogam sita, wonduɓe prostate, wonduɓe soppi, rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala. Docteur Djibiso le grand guérisseur traditionnel omo safra rafiji kewɗi wonduɓe keeceje musoje, wonduɓe ɓalli ƴakkoji deedi guttoji koyɗe musoje e ɓen wonduɓe seeɗeneji omo safra wonduɓe asmo ɗojjo duumiɗo deedi musoji keeceje guloje. Le grand guérisseur docteur Djibiso ene safra ɗiɗon rafiji kala. Docteur Djibiso wi ne yawrani ɓen ronkuɓe hebde kayitaji ɗaɓɓoɓe golle ɗaɓɓoɓe kayitaji kala kono noon kadi ɓen sattoraɓe ɓesgu so tawi a jokkodire ceerno walla docteur Djibiso joni joni mbiya alhamdulillah. Le grand guérisseur docteur Djibiso ene tawi oɗo saaha joni to Kidira omo jogui base makko kadi to Dakar to Kidira noon toon tawete oɗo saaha joni galle makko ene tawe to legal plateau antenne tigo o jimi tigui koye galle makko. So tawi a ari ha Kidira so ari ha yettima to antenne tigo ko ɗon jimi e galle makko walla kadi so tawi aɗa yiiɗi jokkodirde e makko to banggue appel le grand guérisseur docteur Djibiso numéro ji mum téléphone ko ɗiɗo mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92. omo jogui kadi numéro leydi Mali ko numéro makko kadi WhatsApp on numéro mbatta ko 00 223 70 85 72 47. Docteur Djibiso le grand guérisseur ene wiya dendagal yimɓe kala to gonɗon ene gonirɗon moɗɓe poɗɗe ha tampi joguiɓe haajuji tampinde ɗumen donc humtade so tawi a jokkodiri e makko joni joni mbiya alhamdulillah.
docteur Djibiso e dow moɗon. neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonda koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonda koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Daouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonda koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonda koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala sa yiɗi hebde humpito laamgo ko fati banggue yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji joni joni keɓa hen ko laaɓi. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene safa kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi guila to banggue golle moƴƴe ittude dabare ko nonne kadi kumiɗo guila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muɗi tan a yiitoto hen hoore maɗa. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to Paris lamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi konon wonɓe toon to leydi France mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kumpitiɗo lasrari danayal e ɓalayal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera base makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko
kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno Abdoulaye Diallo on noon sa yiɗi jokkodirde muma ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal Mauritanie kala tonnok soda waɗɗaniro biñ kat ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tongoje ma ɓen kollaɓi woni ceerno Siré Diallo ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoyre-biir tati lewru colte woni février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya habruji mon e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbirɗen gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen jonde wattore lawol sappo e tati ɓiwol woni 13e session de la grande commission tawa ko mixte nde wonno kay commission o rendini ko expert uji ɓe leydi Mauritanie wonduɓe expert uji ɓe leydi Sénégal kala ɓe jooɗima noon golle mabɓe ko fati fuɗɗi golle ɗe puɗɗima aljuma hanki o e nder nakcot lamorgo leydi Mauritanie ɗiɗon expert uji noon ɓe leydi Mauritanie eɓe leydi Sénégal kamɓe kala noon kamɓe kala ko kamɓe tongata kay toɓɓe taw ko ɓurɗe jojjude to commission dindinɗo leyɗe ɗe ɗiɗi so tawi kay mbawi joɗade ko ɗen toɓɓe mbawa tigui sifodirde tawi kadi ko coopération jokkodiral e gollodiral ɓamto walla leyɗe ɗe ɗiɗi woni leydi Mauritanie e leydi Sénégal yidde kay ardiɓe leyɗe ɗe ɗiɗi woni Mohamed Cheikh El Ghazouani mo Mauritanie e Macky Sall mo leydi Sénégal ko yo jokkodiral moƴƴal yo duuma hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi beele kay population ɓesguji leyɗe ɗiɗi kala ɗe mbawa darmitade tigui e mbawa yewtade hano hannde ni yitode koye men e nder leyɗe he ɗiɗi kala ha joni ko leydi Mauritanie ha joni koye on fannu mbiɗen toɓɓe jeenayyi noon ɓe jewtidi toon ɓe tongi ɗum beele kay ɗum wona tigui ordre du jour grande commission mixte o to kay banggue coopération hono no holliri gardiɗo délégation sénégalaise tawi kadi ko ambassadrice directrice des affaires juridiques et consulaires to ministère des affaires étrangères mo leydi Sénégal biteɗo madame Jeneya Touré Battel o haali ɗum o haalani ɗo noon saabu kay o holliri kala toɓɓere kay tawi ko ɓamtoje kay jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗiɗi ƴellitoje jokkodiral hakkude leydi ɗiɗi holliri laamu leydi Sénégal e commission kala ɓe paari kay yewtidede e ɗeɗon toɓɓe siftinde o noon réunion sakketa tawi kadi ko biyeteɗo grande commission mixte dendino leydi ɗiɗi taw ko expert uji leydi ɗiɗi wayri joɗade on commission wayri joɗade ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo joyyi woni guila 2015 e ngan san kadi jonde nde jooɗino koto Dakar lamorgo leydi Sénégal hitande hikka nde noon nde jotto koto Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mariama Vadela Da kañum woni première dame leydi Mauritanie ko joom suudu Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie aljuma hanki o ardima golle tawi ko fati puɗɗugol programme finance sude kay fadde temedde tati e nogas e jeegom projet e nder région mo Adarara tawi kadi koye mbadi tambade ko wiyete sécurité alimentaire woni falade kay heege e nder diwan mo Adarara jaru ɗiɗon projet ji noon ɗi temedere e nogas e jeegom projet jaru majjine guime ha temedere million taw ko haalisa ugoya e limore hinde nde waɗi noon waɗi toon kadi inauguré foire taw ko foire rewɓe tawi kadi ko gueɗe remru woni produit agricole ko kañuma woni ko wejete toon temma mabɓe noon hitande hikka nde temma mabɓe ko programme mabɓe noon ɓe inniri ɗum tigui ko ensemble pour une participation active à l'autosuffisance woni enen kala ndentinen doole men e peeje men mbawanen koye men kaɓoɗen tigui e ŋakkede
ngakkede gueɗe taw ko gueɗe remdu ngakkede ko haroduru ene tawtora jillu ngu noon e golle ɗe kadi hono ministre de l'action sociale de l'enfance et de la famille hono biteɗo madame Savia min ton ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen seni woni commission électorale nationale indépendante ko catala halfinaɓe kala ko fati e sumgoji e nder gendi Mauritanie ɓe joddima batuñal alkamisa ɓennuɗo ɗo e ardiɓe landaji e représentant ji landaji dawrugol to siége mabɓe seni to batu ngu noon ko wadde kay évaluation woni tigui yurditade sumgoji taw ko sumgoji sarɗiyeji e sumgoji maire uji e conseiller ji régionaux ji bannoɗi kay e bannoji jawtuɗi cakkitiɗi ɓennuɗo ɗi kadi noon kadi tawi ko landaji dawrugol kañumen namdino tigui nde nguna batu joɗoto beele tigui eɓe mbawa yewtidde kaye e yurnitade ƴewde kay ko dañano hen ko fewi kala ɓe mbawa rewde ɗum ko moƴƴani kala beele ne mbawa ittede e heblanade sumgoji horeɓe tijjaɗe 2024 beele ɗi sumgoji ina ndewa lawol hano hannirta ni wula Abdallah Jelila ko kañum woni président seni o holliri hen weltare makko mawni no fewi e jonde wande ni o holliri kadi wonde cetal ngal ardi seni e kala saaha eɓe jiiɗi jonde baɗe ni kay so joddade e ardiɓe dandaji dawrugol ɓe mbawa fewjidde e yewtidde nde wonnon kay kamɓe foof fandare mabɓe ko wotere no fewi kamɓe kala ko yo sumgoji ɗi mbawa rewde lawol hamoni kala wawa yitade hoore mum hano hannirta ni ene tawtora noon jonde nde hono cukko hoorejo seni wondude e secrétaire général mo seni wondude e chargé de mission wondude e conseiller ji seni e yimɓe dawrugol landaji ardiɓe landaji e représentant ji landaji dawrugol kewɗi mbawi tigui tawtorede nguɗon batu ha joni ko kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen bureau assemblée nationale ngo leydi Sénégal waɗi validé ɓe jaaɓi kayem ɓe jaaɓi ko fati dettingol sumgoji taw ko sumgoji hoorejo leydi tawi kadi koye ɗaɓɓade landa PDS woni parti démocratique socialiste ko aseta hande noon bureau assemblée o ko jooɗi noon ɓe mbaɗi validé noon yo sumgoji ɗi dettine so ndentaki so nde ɗo kayem ɗo yo guere yewtude kay so nde ɗo guere yewti ko batu taw ko batu wiyeteɗo conférence des présidents joɗoto commission waɗa kañumenne mbawa yurditade kay so tawi sumgoji ɗi ina dirtine walla ala jonde sarɗiyeji ɗe noon caggal ɗum ɗon ko jonde sarɗiyeji tawi ko pléniére noddete tigui jooɗo beele kañume ɓe mbawa yewtidde e ɗe noon toɓɓere ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen caggal nde Macky Sall artuno to Dakar lamorgo leydi Sénégal lamorgo leydi makko nde ummino toon to Italie o wawi tigui bismade Amadou Ba hoore jagorɗe makko tawi kadi kañum woni candidat Benno Bokk Yakar e sumgoji tijjaɗi en 2024 Macky Sall noon yewtidi kadi e alliéji muɗum ko wayno AFP e ko wayno PS aseta hande o noon omo foti wadde discours makko kay sanga 12 heures omo wadde discours makko discours o kadi waɗi ko fati kay e oɗo saaha joni e sumgoji tijjaɗi hakkillaji kewɗi noon keedi tigui ko beele ɗiɗon sumgoji jogorani dirtinede ha joni ko kabaruji men ɗemgal pulaar Moustapha Sow ko joom ngaalu Sénégal nani ko jibinande Kaolack ko kanko kadi woni directeur président kanko woni président directeur général société biteɗo SAF société SF capital o ari no ñande alkamisa ɓennuɗo noon o ari no tawi kadi o ari no to Touba omo arde c'était timmude no fewi toon to Touba addunomo toon noon ko juurade salminde juurade khalifa murid o hono tigui o ñagade ɗum duwaw kadi o ñagade ɗum duwaw omo ardi noon e haadaye makko timmude no fewi taw kadi ko fati e ballal makko mahgol oɗo juma taw ko juma Touba Ndorongo o weeɗi khalifa général des mourides noon enveloppe makko taw enveloppe o nden ko 5 millions francs CFA holliri ɗum ɗo ko ballal makko taw kadi ne wonde yawre ko fate golle jumagol siftinde on noon ko ñande aseta no gasa jiiɗi lewru janvier mayduɗo ɗum 2024 khalifa général des mourides o fawno tufere mum arwenide ko faade puɗɗugol magol golle o ka ɗon juma tawi ko yesso yimɓe hewɓe no fewi arnoɓe barkodiral kay e ɗeɗon golle hono Serigne Mountaga Mbacké khalifa des mourides holliri hen weltare mum mawde no fewi o duwanimomo kadi kanko e dendagal gollidiɓe makko e ɓe o ardiɓe kala ɓe jeeɓanama kadi
kadi ɓe jaɓɓama toon kadi jaɓɓugal paydingal no feewi. Moustapha Sow noon ine andira tigi gueɗe baɗe ni saabu ko ɓoyani koko 100 millions francs CFA ɗum woni ko yaltino taw ko finance des projets ji rewɓe no ƴellotiri kay ha mbawana koye mumen o fewnitino kadi o hesitini woni fewnide hesitinde école aji tati tawi golle ɗeɗon jaaru fewnugol ɗiɗon école aji ene qime ha capanɗe jeetati jeeɗiɗi millions woni 87 millions taw ko francs CFA ko adi ɗum kadi tawa sodino matériel ko fati labgol wuuro ko fati pittugol ɗina e nder ɗiɗi matériel noon ene tawi hen camion ngaji ɗiɗi taw ko camion ngaji pittoji jaaru muɗum ene qime ha capanɗe 4 millions woni 40 millions tawa ko francs CFA hono oɗon halis kadi o yaltini ɗum fodde capanɗe 4 millions o rokki hôpital régional mo Kaolack on halis noon ko beele mbawa sodde matelaji e ventoloji wonande kay ɓeɗon aroɓe antirde kala sahaɓe cellani e nder duɗon suudu safri ɗum woni hôpital régional mo Kaolack ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko fadano guila subaka yettima hay sinno kay waɗi waktuji seeɗa tardeɗi ko fati discours Macky Sall à la nation kanko Macky Sall hoorejo gendi Sénégal holliri aseɗa hande 3 février 2024 wonde kay sumgoji hoorejo leydi tijjanoɗi ñande 25 lewru février 2024 ɗum noon ma dirtine ɗo ha yesso waɗi ɗum noon ko landa waɗi ɗum haalande noon koye jayde mabɓe télévision taw ko télé RTS woni télé Sénégal ko hen tigui o waɗi haalande makko nde o waɗi haali ɗum noon ko waktuji seeɗa tan ko adi ko fati kay e uddirgol ruumaji riba woni uddirgol campagne électoral saabu kay ko hande jamma sanga 0 walla minuit ɗum fonno uddidde saabi ɗum noon ko PDS woni landa wiyete ka PDS landa Karim Wade en ɗabbuno kay caggal nde mbiri mabɓe Karim Wade haɗano kay jeeyede ɗiɗon sumgoji tawi kadi ko fati e caɗele kayitaji double nationalité wiyede ne jogui nationalité ji ɗiɗi nationalité française e nationalité sénégalaise guila nden noon sarɗiyeji landaka ardiɓe landaka kala koko pawino hen haala ɗumen yidde kay yo sumgoji ɗi dirtine hande ko wullitinoɓe kay e beele haala ka ne gasa haalede haalaaba siftinde on noon PDS landa Karima Wade ka eɓe jogui tigui ko wiyete groupe parlementaire e nder suudu sarɗiyeji on groupe parlementaire noon ko mawɗo no fewi saabu ɓe jogui no gasi jeeɗiɗi député tawi ko jeeyaɓe e landa PDS Macky Sall noon wi kay yidde mum e oɗo saaha joni siftinde on noon suudu sarɗiyeji waɗi temedere capanɗe jeegom e joyi député hen no gasi jeeɗiɗi mbiɗen koye groupe parlementaire emo landa PDS Macky Sall noon yidde mum holi tigui wonde yidde mum ko yo dialogue national woni kaldigal e pamodirel yo waɗe nder leydi hen ha yimɓe foof pamodira beele leydi ndi ne wawa yaade sumgoji taw ko sumgoji labɗi ceera labtuɗi transparente e libre ko ɗum woni konngudi makko kanko Macky Sall siftinde on noon guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e tati woni guila 1963 faade ñalawma hande o ko ngol ɗo woni lawol garwenigol ko leydi Sénégal ene dirtina sumgoji taw ko sumgoji hooreji leydi caggal kayde nanguno calendrier ko fati ɗum sumgoji ko hitande hikka nde fuɗɗi taw kadi ɗum fuɗɗi koye laamu Macky Sall kabaruji men ɗemngal pulaar senumima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaden janggu seɓɓitiɓe waɗi e nder wuuro wiyetego Dugara ene tawe nder cercle banque kasa ɓe idi noon yedde koye wuuro wiyetego saguru noon e nder saguru noon sagataɓe yellitiɓe rende groupe men woni tigui groupe d'auto défense mbawi dartade ɓe diwtiɓe haaɓe jatiri ɓawo ko den noon ɓe patiti ngoɗo wuuro wiyetego kasaguru ɓe jani toon e yimɓe ɓe ayne yimɓe heddi ɓe dosa kuure e yimɓe ɓe gari noon koye dow charette hollirama tigui ɓe gari koye dow charette goto woni mabɓe kadi enen goni e dow geloɗi ɗiɗi ɓe mbawi fellude wuuro ngo ɓe mbawi tigui warde neɗɗo goto taw ko jambour wasi hen fittade mum waɗi kadi tato waɗɓe barmuɓe hen e nder tato barmuɓe hen goto ne tampi sanne ha joni kamɓe barmuɓe foof noon e oɗo saaha joni ɓe tawe to hôpital mo Bankasa ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to Menaka altine ɓennuɗo ɗo o ko bandiji joguitiɓe kañumen tigui jani e camion taw ko camion transport en commun ɓe mbawi noon hay goto noon mayani hen janggu ngu noon waɗi ko sara wuuro wiyetego Ansogo camion ummoruno koto wuuro wiyetego en delimine koto wuuro camion ummi noon neɗɗo goto noon gañima hen o nawanoma
innama to hôpital mo an sago ha joni ko leydi Mali keddoɗen hono no mbirɗen gardidi kabaruji men Aliou Seyni Sanou kañum woni ministre des finances et de l'économie mo leydi Mali o holliri ñande alarba ɓennuɗo o holliri tigui haalande makko saaha kay o wuccodirno e jayde o temde leydi Mali wonde kay so tawi leydi Mali heddima jeeyede e ketala CEDEAO kala hitande ɓe perda fodde 120 milliards taw ko franc CFA o wi noon so tawi noon leydi Mali yalti CEDEAO ha laaɓi kala hitande eɓe gaño fodde 21 milliards taw ko franc CFA o wi noon so tawi kay ɓe jalti CEDEAO ma budget ɓe budget leydi ndi ma ɓeydo tigui automatiquement kene qime 21 milliards ma waw ɓeyde automatiquement e budget leydi ndi o holliri noon addata ɓe perdu 120 milliards franc CFA kala hitande e seede soɓe goni e CEDEAO ko jobgol mabɓe taxe uji ɗi tawi ko tarif extérieur comment woni tarif taxe uji biyeteɗi TEC e taxe uji goɗɗi ko ɗum saabi noon soɓe jalti ɗina taxe uji kala ɓe nattata yobde ɗum ha laaɓa habaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mali jabɓoɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj ko fate roɓiɗo Afrique Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo a salminama juuram. En calmitima Ghalii Abuu Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayabo TV e ñalawma hande o kabaruji men ɓuuri tengtude e dongre Afrique puɗɗiɗen ko Côte d'Ivoire ene wayno hakkude ɓen hoɗɓe toon to yoppugo wonde justice mo Abidjan o kamɓe de ko perɓudiral mawgal woni ɗon nde tawno wonde ɓen gaari dergueti galleji mabɓe nde tawno ɓe jiiɗi ko yaccinde laabi mabɓe ɗon ɗo galleji ɗi mahanoɗi ɗon ɗon tigui derguetaɗo fewi e oɗo saaha holɓe ɗon kay e ngal ɗon kadi taw kadi ko ɗen leeɗe ene wayno kadi ko mbaɗi koye beddaji ngala ɗo goni ɓe joguima hen noon mettade no fewi ɗum ponno wonde kadi ko tintinede ko addi ko aɓe kela kadi ɗin galleji ndi tawno wonde kay ɓe gartan ɓe naati e galleji he aɓe kela ɓe gondaka so kake jalti walla jaltani ɗum noon ene wayno noon e oɗo saaha kanko gaddiɗo kono falde nde o wi wonde ko kam maw ƴettu kono pellital e wawde kay e ƴettude kala mo galle mum wawi kadi kono dergueten ɗon ɓe mbaɗa kono taw ko ɗin liste uji e oɗo saaha kala mo galle mum heela wawa winditade galle mum ko heela matema dañ ɗo hoɗi hande noon ko pottital hono leyɗele kono ɗiɗɗe Côte d'Ivoire e leydi kono mali jokkodirta gam yaɓande demi final ene wayno noon dole no fewi caggal kay nde ɓen supporteur uji ɗi leydi ndi kala haali e gadde ɗo kono leydi ndi e koppereje wuuro ni wonde kay so tawi wonde ɓen kay mbawi kono gagnade ma won ko keeɓi tigui ɗum tigui takki hen becce mabɓe gam kay wawde kay hollude kañumne leydi hono Mali ni mata kadi ko polgu ɗum noon leydi Mali wi wonde min wona ɗo jaatemi minne kay leydi am koko daari caggalam gam kay ko hande saga waktuji 17 ɗum noon haqqillaji ɗi foof ko hen joɓiti e ƴewde kay haala polowo e ɗiɗo keppuji kono ɗiɗi Kenya toon to wi ene wayno de ko secteur goto jolluɗo ɗon gaz wawi kono jaggu toon jeygol addani noon tato e ɓen taw kadi ko no Nairobi wono laamol ko leydi Kenya e sankade hen 150 mbawi kono gagnade hen gagnanɗe onno ko jamma kay taw kadi ko nasade joofi taw kadi ko jamma mawde to centre Afrique capital mum Bangui toon de ko e maayo taw kadi ko noddirten ko Ubangui toon de ko ɓen taw kadi ko ittoɓe ceelal e nder ngoɗo maayo kamɓe de gurdam mabɓe de kadi ene wayno kamɓe ɓe jaggi ɗum tan koye e junggo nde tawno wonde ko mudde e taw kadi ene yaadi e ɗin ronda ɗum aɗa ɗum kadi ha dow ala kadi ko dañata hen so wona ujunaji jeɗɗi taw ko franc woni noon sappo piccal joyyi taw kasi euro ɗum noon e taw kadi jomum ligguey ko waktuji 12 aɗa wona e liggey ala ko dañata so wona ɗum noon ene wayno kam gurdam mabɓe foof ene wayno no mbirɗo ni ɓe jaggi ɗum koye e junggo Congo Kinshasa ko ɗum toon de e kureji on biyeteɗo wono Cheikh Bin o kande on
tawa ko o toftima ko e kadi suwa taw yaltude kono kore ɗi kadi tuumi ko baraɗo nde wonno o wonino jagolgal ya garta e leydi ndi caggal ɗum o wonti kadi taw ko lundi yanke gandaɗo no fewi e laamu ngu ko ñande noon 13 taw ko lewru hono morso woni juillet e hitande ɓennude nde o wawno hawrude e joom makko toon to RDC Congo toon dey ene wayno ko hélicoptère mo oni on de kay ko wawi sarde taw ko kuri e ɓen rebelle en ɓe M23 en hani e on enjeu e wawi kadi fettude toon addini noon e yimɓe jiiɓate no fewi nde tawno kode saraji taw kadi ko wuuro mawgo ɗum ton ko hono Goma to banggue funnague hono leydi ndi toon to leydi hono Tunisie toon de ko Rachid Ghanouchi gardinoɗo hono landa en hada ko taƴana hanki taw kadi ko sokede duuɓi e tati caggal nde o nodduno dillere e nder leydi ndi o wi noon Abou Touma hayni e goɗɗe gueɗe goɗɗe Ghalii Abou Bah ko ɗum ɗo tawi ma taw kabaruji men ko ɗo tonguiɗen hen taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo sannogo gam weltare Ayabo TV. Kinatomi ko jahande heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede buɗal yurmede Ndiaye golle ma jooɗi peewi humpitede ɓuuri humpede habaruji men e ɗemngal pulaar habaruji men joolam jaabiri ko to leydi Chili puɗɗorɗen to leydi Chili noon ko cuumu kulɓinigu cuumu laddeli kañum woni ko tawate toon e nder cuumuji he noon ha tengti noon e nder ngoɗo wuuro witego Vigna della Mara ene tawe e nder région mo Valparaiso to tawe tigui to banggue fangue tigui ene tawe to banggue hirnangue leydi ndi yimɓe 19 noon kawri hen e lajjala e mayɓe hen noon e nder ɓen mayɓe goskiji mumen e mayɓe kala goskiji mumen jiitama e nder ɓen 19 mayɓe hen 15 kay mbawi tigui anditede ene huula kadi ma bilan o ɓeydo siftinde noon oɗo saaha joni leydi Chili ene jogui 92 nokku taw ko cuumuji ladde tawate e nder hen laamu ngu holliri ko cuumuji ɗi puɗɗi bonnude e oɗo saaha joni ɓe jettima 43 ujunere hectare ladde ko sumi ha wonti ɓalawol to leydi Russie paɗena laamu leydi Russie ɓe kolliri tigui wonde woɓe laamu Russie holliri tigui yonnani ha yonnani haydara bombardement kay mo dowlaji dendude Amérique waɗi to leydi Irak e to leydi Syrie kala tawi kadi ɗina bombardement ɓe mbaɗi ɗum ko lawol gotol laamu Moscou noon holliri tigui wonde Washington woni kay Amérique yiiɗi tigui ko wadde kawo e nder windere he ko addude tigui fitinaji e nder windere he laamu Russie kadi ɓe kolliri aseeda hande o wonde kay cuumu mango waɗi e nder raffinerie mabɓe e wuuro mango tawateɗo to Volgorod noon to tawe to banggue worgo ɓaɗo hirnangue leydi ndi tawi saabi cuumu ngu noon ko bombardement mo dornaji leydi Ukraine mbanno e oɗon raffinerie ɓe kolliri noon koninkoɓe jeeygue woni koninkoɓe faabu e sapeur pompier mbawi tigui ñippude cuumu ngu folde ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade koto leydi France udditana kabaruji men e nder garamo Lyon mo France ko gorko goto joguitiɗo labbi kañum tigui gañi toon yimɓe hewɓe no fewi hollirama noon kanko e hoore makko oɗo saaha joni o teɓama tawi kadi o waɗiri ñangu ko arme blanche mbiɗen yimɓe hewɓe juwama hen labbe ɗum ko aseeta hande 3 lewru février waɗi subaka sanga 8 heures subaka musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tonganno on habaruji mon e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abou Bah to karallagal ha mbawan yiiden to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah so tawi ko roɓeɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodji gorko mo sarandogu kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.